أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الكريم سيد الأولين والآخرين. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، وأعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله. دندل آل سنة والجماعة إندل قد دجو إن شاء الله أحمد ممر سوى قرر قال دندل أكال قند إنجيما إني ما قال da boy gor ko cukle le mawr na da hen jiyun na do boy wala waran jam aduna ilaha al ardi ko mi den yaf no on o do aljuma be nudo ganna da hawar ma min badar bayan min donko kalin ton o jogo no itsaga sen garshen ci den yibe be min jaro yange baara mo gorto ko billu chagal wo be nem do be ina do wuji ni ke den da suwa tawhan sakari famu bindanai wala wodo kewi wona inden don inna ina ko wayno acharim on hage so wona min gudu tur telefon di wona tan hunde ko min jeda kala hen ma rar yalla yurman dum jiyaro kala jinno yalla dum barke sagal dum wona yasar meden ko kaye jinn yaani seydan famir bandara sayda do iblis mo badar hen kango lewnta chabi mo allah do wi en ganu da hore ma to surul fadir sentence allah do fu wer mojini wayi de ganu da hore ma tagore mumni seje surul fadir mento lam do ne hala en wol koy sey ay juy o bar usbina min sayyidan rajim ala inna sayyidan o do iblis laku wonande onon bibbe adam adu wun ko gayo ke de no moji wa adu wun ko gayo odon jalla saaru nin daara darde ne don daara jikunde to wala daara huunde ne tagore de wol haa jaa don bit maba hande seeda bandra a jona hay ngar du yo jagge o do gayo o lako mun adu won ko gayo fa takhizuhu na ngemu bi be aro adu won ko gayo mun takiz fa takizu adu won na ngemu ko gayo mun o innuma yad'una on tan wolande windande hisbu wa gona fedde mako yakunu allah on sa som gona fedde iblis bin asadis sa'ir wande lepti kuboji wol haal dum do allah tig haal sur fadir o bibi adam paame iblis o gañe mon nange mo gañe mon kebe no moji ko dum do allah dum yin nang iblis gañe men aha kono bidol bi adam haalana e ganoɗa hoore ma capat joyi konngol faama hen gur wono koko ɗaani ara hadis ganduɗa hoore ma annasu niyamum yimɓe koko ɗaaniu isa matu fa intabihu soɓe maayi pina yimɓe joni won ɗoyngol woni e mumen sa ƴeewi tan haala ka tigi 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 won ɗoyngol woni yimɓe hewa par ce que janeɗo huccite gonga tan ne gonga horo faade gonga horo faade nafata ɗum horo faade ko moƴƴeten kone ɗin gonga fenana ha yaha jannama wadde noon koko ɗaani koko ɗaani quoi poɗɗon allah ɗo wiɓe nangue oɗo ko gaño mon c'est à dire kala pitti makko ngono tuufi ndento ɗen en mbi iblis himmirani warde en sinon ɗum himmirta no en gasi tan en gasi
kono kan warde neɗɗo yo aljanna o yiɗa o yiɗi naata pittol makko wuura e belaade ma e kaɗaɗi ya jannoɓe cawnodir to kanko ɗum tan o suyata saabu so ƴiwi tesitima iblise toujours o suyata kon diɗo mabbiri kanko wona omo andi malal yimɓeɓe waɗa koye diine hee to banginaɓe aljanna ɗo e aduna men moƴere adunala kan waɗa koye diine so diine wiyam diine l'islam diine salam diine kisal kisa ɗo e aduna e goofi e bonanɗi ya aljanna sans probléme kanko noon o dari omo haɓa tan koye diine o paami ɗum halaɓa ceerno hay hunde wonani himmi iblise e dargol muɗum e cippirgol muɗum e ɓiɓɓe adama ha ɓuuri jortude oɗo diine o yiɗi ko jortude diine o imma o jotirimo bawal imma jotirimo feere imma o jotirimo majjere ko hen tan yahata kanko omo jogui batuji makko spécialement no jortira ɗo diine kala saaha ko kewi omo jogui jottale e pewnitale e batu makko gouvernement makko ha timmi eɓe jooɗo pour kewi ko holnoɓe cippirirta hen ha wasa nafde yimɓeɓe ina fof gandi no laaɓa ceere hen ina fof gandi ɗum kanko foftaki abadan iblise meeɗani foftanade ɓi adama abadan kadi paamen kanon goofi ɗi keewiri noon ɓuuri yiɗiri ɗum kanko o añi tan ko peewal o añi ko peewno wol haal ni sa woni baɗa o daawa o wurta yimɓeɓe ma gona gañaɗo to nder fofof peeje makko hen iblise woppani hay aɗa ñaama taw ka juulanoɗo jamma welnanma ñamde nde welnanma ñamde korɗa juulde jaam kanko ala o yewta e goofi waɗa hen kir machine makko aɗa ñaama tan ñamde weltuma ha guttuɗa walla ha tedda ha tedda eyyi omo rewata toon o peeje makko bie mem saabu haalde annabi yaya anani bu zacaria omo jogui ganduɗa ma haali loggirɗe ne potiri leydi ni o wirti yaya tan ya wimo an kam e bayni ko mbattaɗe ngal dongal oye ɗum ɗo ɓiɓɓe adama tan loggirani hakkude wande tan e ko loggata gana hoore ma pitti yaya yum ɗiɗo henno wonmo meɗɗa loggirde ala foomi horimu o wi wonto meɗɗa rewrudemi o wi aha rewma saha foof he wona ko wuuru tasanda ɓi rewa ɗon kay o wi yayma holɗon o wi hirade walla kacitade walla bottade ɓe welnanma ñamde ɗe ñama tan hen sa tedda korɗa julde ɗeno jiɗɗa o jaafo ɗum yaya mbeteɗe rewa toon kadi toon ɓuuri wonde bala woni yaya wimomi woodi ganduɗa hoore mami wonta ñama hami haara o wimi woodi min iblise wonta laaɓan ɓi adama riɗo annabi ɓe ceerti ɗum kadi mi yawi waddi makko fasa fasa ahan oɗon gandi mi yawani kam waɗandema ñamde ma mbeɗaɗa wutto walla a dominina on ganduɗa hoorema ala ko ronki wadde wol haal nam so ndi ganduɗa hoore ma debbo makko mbinɗen allahm ɗone haala israol miraji ɗum ɗo ko peeje makko gandi iblise dartota o wi ganduɗa hoore ma la ina harta ni soko a ndemni kam an allah ila yewmal qiyama heñane daranga a attani kanda mami on zuriyata hu geñgol adama illa qalilan sowona seeɗa e mabɓe nam jaafo ɗum bandiraɓe mabɓa se acono mekke o wimami on zuriyata adama so wona seeɗa e mabɓe ɓuccito jaaha tiɗo tiɗo ho ɓuccitomo tinna kay ko caɓal nambarami ɗum mbiɗen oɗo hannde attani kano ɗo ɓuccino ɗo toñata so ɓuccini ɗo toñi ɗo hol peeɗo tewrato rewdal a wi ko zalika ay hono ni jalno e waɗani kulliɓe min kala annabi adu wan gaño seyaɗil insiwol jinni seeɗa neɗɗo e jinne nangodirta wol haal ina mbaɗa e diine heno boniri o yuhi baɗum ila baɗin yoga mabɓe yoga ina tottodira zukru fal qawle huru konguɗi ñantaɗi ha fewi fenani arama iblise nani zurfal qawle urur sen ƴeewi oɗo darsota gurfal qawle urur hay hunde ɓuurani ganduɗa hoore ma yaajji ko waɗon fenade nan toon fuuti nan toon
yidde nan toon, toowal nan toon, yidde ɓural nan toon, aadaaji nan toon. Kala ko diine sali ina naate oɗo henne la attani kanna la gawru uru. Kadi paami Allah ɗo taga en tegtan ko ɗiɗi. O wii fari kan haada, fari ha gawri dalal. Aɗuno peƴƴi tan weƴ hen fedde feewi nde ooñiim. Sati kala ko ala e peewal Allah paami woni koye ndigal Iblis tan tout court quoi. Kala ko ala peewal Allah yamiri annabaaɓe ngal, kala mo ala heen o woni koye ndigal Iblis. So faami, so faaman fof foti. So duru alqurani alkarim min tawtundu Allah mɗen haala bar usbilai min cheytan rajim alawal asri mi wodiri takkusan innal insana no neɗɗo lafi husir woni tan koye perte ilallasina soma ɓeen amunu gonɗirɓe Allah o gooto rewate wa amilu sahili haatim golla golle moƴƴon anibi yamiri ni wata wasawa bil haqqe basdir wonde e goonga Allah o wata wasawa bil saru muñol ganduɗa hoore ma reynaade guufi e wadde peewal mbinno aɗu woni peece ɗiɗi o wi komi woodiri neɗɗo fof mo ala e amunu o koye perde woni keɗe no moƴƴi wol asri mi woodiri takkusan walla zaman innal insana ko wiyete neɗɗo ko lafi husirin wonde koye nder perde. C'est à dire neɗɗo fof mo ala e diine ala e sunna koye perde woni. Il faut paamino laaɓa ceer ko sa ala peewal Allah hee tan gonɗa koye ndigal Iblis fotatini fotatinayi. Il faut paamino mbiye bandiraaɓe ɗum saabi attani kamno oɗo haydara heddani e bangue guufi haydarrao heddani kala nda ala e dendee gonga Allah yamiri o tan annabaɓe muɗum zaman fof kawraɗo e anniɓe oɗo ndigal mum paama koye lafi husirin gonɗa koye nder perde fotatini noon fotatinayi. Yo Allah walla en mbawi rentade ɗe pe Iblis wa jala bo alamina mo Allah wi ganduɗa hoore ma ko gaña men yo nanga ɗum gañ inchallah. Inchallah bandiraɓe Iblis so yi Allah ne haala haala makko e quran ne haalane haalta wa andude gueɗe makko bonde yurmaji ɓe adamen to faari ɗumen. So ndi suru laarahuma en taw tun mbil Iblis haɓat tan koye premier o jorta ko diine o wanno so jortirani diine o tan yimɓe serta e fewde. Joni noon hen sa jortira annabaɓe mbare anduɓe piye nanggam e nanggam o jorta kadi majjere o nana hen ko jeyaka hen sikke ko tiine kanko mbiɗo zamanu fof joguino bonnirta o deƴata o jogui botuji makko spécial mo omo ƴewno bonnira diine wono diine bonnira ɓe perdat kanko ɗum haɓa hen non. So ndi Allahm ɗo haali tan o wi surudana hoore ma laaraf aye nogase jeenayyi o wi farigan hen fedde haadade feewi ɓe goni rewɓe sunna e farilla o farigan hen fedde haqqa waɗi alim wa dalala to majjere ko saami majjere waɗɗe mabɓe innum kamɓe takasusaya ɗin ɓe nangui seeɗi ɗi yiɗi ganduɗa hoore awliya mbaɗi waliyaɓe heediɓe min duuɗillahi ga Allah o jiye o yahsabuna ɓe cikka kadi annahum no kam muhutunoɓe peewi koɓe jaggi ko wol haal ɗum ɗo suura laaraf haala ka woni o wi cikkano on peewi on peewani ɗon ndewɗon bida ndewɗon siru feewi tan ko fedde wootan kadi wol asri yaani Allah wi woodiri zaman wal takkusan neɗɗo woni koye perde sof gonɗirɓe Allah ne golla ko moƴƴi oɗo kata wi en farigan hen fedde haada feewi holɓen nangguɓe ko annabaɓe gaddanoɗe gollira o farigan hen fedde o haqqa arimu dalala to majjere waɗɗima e mabɓe e saabu ɗum innum kam takasu sayaɗin ɓe nangui seeni neji ko gaddi ko awliya mbuɗɓe waliyagal ɓe kette mumen min duuɗillahi ga Allah sdirgal sare min duuɗila ga Allah gaga sare Allah jaɓiroje Allah wol haal o yahsabuna ɓe cikkoɓe jaggi ko kadi kamɓeɓeɗo ooyim anon kam ɓe muhuta dun koɓe feewa ɓe jiye bandiraɓe ɗo aya qouran gol suru laaraf non. So ƴi oɗo aya joni qouran alkarim omo duppodir gandanɗa hoore ma e hadis oɗon gandi hadis goto meeɗi yaltude mo ganduɗa ha ɗum mbiyeteɗo ganduɗa Abu Yala e ƴewti ko Aboubacry ɗum ɗo wiyama kode ala laaɓɗo yurmi jiyaɓe teddiɗi tettelliɗo yaani la ilaha illallah o astigfar
ilo kongu inde du telli en bir iblis kala ko kewi omo jogi jowattale e pewni tale e harano heɓere moƴo o jogi gouvernement spécial man kaɗo yimɓe makko omo jogi biyeteɗo yani maymuna e farkane arkane suusa e muuɗa yahen ɓe keeda gouvernement makko yani ene ña kala hi kala somen woni ñaawo eɓe jogi koɓe jewtan nam nastafrullahi telli kangol oɗo iblis e la ilaha illallah on daari ɗiɗo muuji ɗiɗi koni cowoni ɓiɗɗo adama en e mbaɗi batuji kamɓe iblis woni hadis oɗo hadis yataw ɗum ɗo e duppudire aya oɗo gusura laraf nan salam wi sahabaɓe alaykum bi la ilaha illallah wolistihfar mi wagginen ruumo e la ilaha illallah dewno asona allah wala istihfar ibsinade allah nala wagginen ɗum sahabaɓe o nangge ɗiɗo ɗiɗi wono la ilaha illallah goto ne peesa so asamaruji jiiɗi mbaɗama e balayse e ko wone mumen e leyɗele jen so wona allah lamɗo e soore mum kala ko wone majji waddama hen e leyɗele ɗe jeeɗiɗi waɗama e balayse la ilaha illallah peesat tiddi joni ane wien wagin la ilaha illallah e imsinade allah o fa aksiru min huma kibine ɗeɗo ɗiɗi ko waɗi wiɗ on noon kaɓa andir haali oɗo hadis o fo inno iblis waɗi sahagon iblis meɗi dara ɗiɗo muuji ɗiɗi gaala iblis wi ahlaktunnasa bi zunubihi mi halkiri ɓiɓɓe adama saabu heewde bakkatuji wo ahlakuni bi la ilaha illallah wala istihfar kamreɓe kalkiri kam la ilaha illallah e hebbinɗe gandal al istihfar mi pewɗi baruji tan kadi mi yana ɗum mo kadi wata bakkarɗe nawaɓe hen o winino ɗiɗi kebbinel kam ko andi ɓe wi noon ko ɓis girli tigi wi mi halkiri yimɓeɓe bakkatuji ɓe kalkiri kam la ilaha illallah al istihfar oɗo gandi kanko yiɗa ko moƴƴi wol haal oy falam ma raytu zalika nden mbi la ilaha illa istihfar ine sowaɓe o halattohum bil ahwai nanumi belaɗe paarume mabɓe gustumi bakkatuji ɗi tan ɗiɓe gandi ko bakkaji ɗi wol haa patirimɓeɓe belaɗe o homno kamɓe yahsabuni ɓe cikka anon kam de muhdudu koɓe fewaɓe tawa pewani belaɗe gardumi ɗe ne wayno diine ni taw kadi wona diine keɗe no moyi rahu abu yala an aboubacry nam jahdunde bandiraɓe jahɗum no fewi tan mbiɗ maɓɓa seeɗa o wigaranɗa hoorema so ƴeewi oɗo bal e oɗo suura laara e ka oɗo hadis en duppodiri ɗum ɗo hen nde ganduɗa hoorema o wimi halkiriɓe bakkatuji caggal ɗum jim patirimɓeɓe belaɗe ko ɗon jiɗɗen arde patirimɓeɓe belaɗe belaɗe ne ɓuuro gandanɗa hoorema bida kala ko jiiɗa bida diine ɓuuro wonde belaɗe ko ardi fo diine ko ma allah nela anniɓe jippida e muɗum jamirooje kaɗe anniɓe heɓata droit e diine he cottede jamirooje kaɗe haalata windere mo meeɗani wonde anniɓe dañata ɗum han dañata ɗum jangu andumi ɗo ne jalta gandanɗa hoore ma e saaha anna baagal ngal binde kone yaada ko anniɓe haali ko so tawama yaadi hen ne famni jagge so tawama ko winde ko yaadani hen woppeji ɓeɗo ko allah winde laaɗo wi wol haal kala gandal wajjon imam malik en imam safa en yaa faade abou hanifata en boukari no muslim en faade ibnu abbas en no gowani sahabaɓe kabun yani ubay bun kaɓ en zeyd ibnu sabit en aliou karramalla wadio en gono haala kala umaro ibnu khaɗɗaɓe en aboubacry en ɓeɗo won gone kaala hayso konngol tan ɓe kaali sa yurnima ngol sare rewata ngol wol haal ɗum wite wadde deftere yimɓe juuro deftere nde ko yaada sere jagge ko yaada sere woppe ɗum haɗaka
woni ko salaka wiide heeɓi yamirore Allah e nelaaɗo gandanɗa hoore ma taw wona anniɓe, il faut ceerden jamiroɗe kala ɗe. Dosen ƴeji lawol joni tijjani sik tijjani joni addiri ngolni kanum ko diwɗo gandal to banggue windude deftere ala kanko ko keɓɗo yamirore kadi. Sen ƴeewi ko waddate lawol ngol salaka o wona tan o windira ɗum tan kanko sa tijjani pour no gandu windir deftere jaɓe walla saleni sino ko noon tan jaɓani fo jaɓeni ko salani fo sale ala kanko ko diwnuɗon hoorem par ce que o wi ko heeɓi yamirore anniɓe direct o heeɓi yamirore anniɓe direct wimo yo wanni yo wanni ko nelwa tan imla face à face waɗirini waɗirini ko Allah toti yoɓe totti aɗan ɗuɗo joni natti wonde ceernagal wonɗo juni anna bagal to nder heddi ko suusa wi tan komi anniɓe joni kam wode seere mabɓe pelti wiide ko anniɓe ɓe ko anniɓe kay enfin woni moɓe pelti wiide noon on gandi o joji mabɓe ne mbirtoɗon leylan wonno haaran ɗum ɗo hande jiɗɗen haalde ibilis ɗiɗɗe poye ɗiɗi gonɗen ɗo haalde yaani mi halkiriɓe belaaɗe hol fo nomo wona anniɓe heɓata waawi wiral tottama hunde caggal ri ujunere tan jaaɓe kadi ne sare men mbiɗe hen ndew hen lurde e muɗum ko addi koni lurde hen tonne sur tonne tonne sur tonne ko ɗum saabi kala bida cosaro ɗo wannon ko sosi ko ko majjere toro tar sare ferore ɗum toro tar sare ferore ɗum saw sen ƴewi joni oɗo sek tijjani luwajo tawi ɓi foof sare ko firi hen tonne en kedu ceerno mabɓe gooto gandanɗa hoorema o wi janggo yawmal qiyamati kamɓe ɓe dewata siraji kalten ko Allah ɗo haali e nelaɗo haali ibilis wi halkiriɓe belaɗe hol belaɗe ɓe bida numéro o do 10 belaɗe wona ɗum tan kono ɗengo hen jeeya rewde ko jiɗɗa tawa sara yamirani Allah yamirani ɗum wiyete belaɗe numéro o do 10 o wi kamɓe so gandanɗa hoore ma janggo yawma qiyamati malaika e garata waɗana taƴƴirinɗa e hoore ma on tinima anda tijjeni malaika e donoɓe taranaɓe siraji noon wi wona sa tijjani soɓe ƴetti kamɓe ko noon soɓe kala tan kamɓe mbaɗa joni seer mbaɗa campagne noon ɓe wi wona ƴeɓente ɓuurande jaaɓi ɗum enen kam alhamdulillah ala sunol jama ɓe mbima gandanɗa hoorema eɗen jogui tutorgal bien men par ce que hol ɗum ɓuurani hadis sen sunol mariame min taw to gandanɗa hoorema aya capanɗe jeeɗi ala im minkum ala e moɗon illa wariduhum ma joole maggol wol haal siraji kano laatimi jolde maggol alarabigata joome hasman magdiyan ko ñaam wara taƴade o im minkum ala mon ɓiɓɓe adama e jiɗɗo sene fay aljanna walla jeeyge illa wariduhuma joole maggol kano ala rabbika laatimi ɗum joome hasman ko ñaam wara magdiyan taƴade ɗum ɗo ko ɓuran ɗo ɗo ay hay goto al istina o wi ala e moɗon in minkum ala fo e mon so wona ma rewɗon hay o muhammadin sallah sallam heyru kalbina ma rewɗon aboubacry en fof ma ndewɗon kamɓe tuɓaɓe ndewɗon joni sa tijjaɗe arataɗe wiyey hankkadi wirdi tottama gandanɗa hoorema yaɓere kadi wona sunna wona farilla ina wawi ko sunna wawa farilla wawa ɓe ndewata gandanɗa waɗo siraati no tani ɓene jaɓata petto kala nden ko gaɗɗon allah attani kanna gawlo ɓurur gawlo ɓurur kam ɓurani ngol ɗo kala kanje fo woni ɓurur lawol tijjani ngol kay ton sir tan fo ko ɓurur sa fawit kon sa watiri ngol saria kono ngol kadi ko hen jeeya allah ɗo ala e mon fo so wonama joole maggol ala o ala o nda jeeyi suura mariame ono almuɓe ayo gandanɗa hoorema mi wi on ko ay capanɗe jeeɗiɗ son jottima ɗo mon taw gandanɗa hoorema alana haalto on minkum illa waridu ha ala e mon fo so wonama joole siraji kano laati ala rabbi ɗum to joome anonde ñawore hasanman magdiyan ko ñawor taƴade guila lawhil mafouse ɗum ɗo bandiraɓe wirnaki
salatu jaari mi jolata ngana hoore ma siraaji wona gawlu gurur tan e punte e dibbe be gandaare nam ala won ballo min mbiɗen Ibilis ko hunde ngannduɗa hoore ma sippirore diine jemma e ñalan kala so tawi ɓen ɓuccitoro adda goɗɗum ana baɓɓe ko noɓe potiri kala hen garɗo meɗe jurde ko addi ko souvent kadi Ibilis sa woni kaanowo gonga watta yimɓe woɗɓe ko yo gañe oɗo jitude gonga o quoi gontaw neɗɗo calaɗo yimɓe so wonamo Allah malni fama kalta ko ayanna baɓɓe fof no potiri kam fof no pilipar ko mbitoɓe ƴiƴƴam e aduna he woko sani kala mbaɗo dawani hande ko ɗum noon way eyyi joni jiita biɗi hen koɓe mbiya hein wonko laamu waɗimo de wonko ɓe mbimo de mona jaggede eto kadi kamɓe ko fof eɓe kawri Allah ɓe jiilto nelo ɗo ɓe jiilorode jiito Allah e nela tawi gonga e muɗo nani mbi on Allah winel onka farana haɓede kono ha ganda Iblis muurata guite mabɓe ɓe nanga fenare mabɓe nde ɓuranaɓe gonga Allah saabu yiiɗeɓe intérêt e yiiɗe hen koye men en mbino ganduɗa hoore ma so Allah welama bonga neɗɗo o nanggat aada makko walla intérêt makko walla niveau makko e yidde makko ɓuranamo gongal ha gada hay so yiiti gonga ore sababude ko dañe eko nangui ko fenano nangui ɗe ko dañata hen koye ɓural walla towal o felita haɓana ɗum tan ha o maaya hen o yaa jannam kirameji leƴƴi hen kali Abou Diagne ñande mbiɗen omo andirnaɗo o anniɓe kono haɓeteno leñol mabɓe gaɗama c'est à dire bane ɓusayi ardima ɗo makka ɗo ha gadi hunde fo dañi ha kadi andi ɓe yalte mumen wona ɗum Abou Diagne maayi koye ɗum e firtani ha hande leñol ndela dañi leñol mabɓe par ce que andiɓe o kam o ñifani ɗum kanko tan perdi wona donc Iblis yiɗɗi hen gueɗe ha ala ko ɗen kadi dullat ɗo ha joyi ɗen tan dullat ɗo ha joyi saabu kamɓe ɗo seeɗa foof ɓe jiita ɓe majjani wiide yimɓeɓe yo gar paye assemblé kalda go sino gongon ñornoɓe yundus hoore mum wonde wi gandanɗa hoore ma mbiɗoy kene seeren ɓe tel gare jeehen makka ñawde yimto ɓe jaabim ɓe jaabayi ɓe nanani bandoɗa ɓe nani eɗo sinno ko dinde ɓe kaɓanteno réalité sinno ko dinde tan umminnoɓe tigui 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 sinno ko dinde o ñornoɓe tigui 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 hay sinno ɓe paamano ɗum ɓe paamnoɓe ɓe nani ɓe jaabotono hen ɓe jaabotono hen ɓe mbiya way ko wi ko gonga jen heddoɓe jaakamɓe liɓe walla ɓe liɓa a faami jaakamɓe liɓe kono tan ma ande kam deke ɓe gandano tan wona kono joni foti ɗum haala Allah suɗo jama joni foti haali ɗum gare gadden hadis dutɗen Allah wino en gandanɗa hoore fotudu ilallahu rasul hol ɗum Allah e quran Allah ko quran ndenaɗa ko hadis dutɗen toon ƴeewa min kalata ko koɓe kalata kon wayi ɗum kam ko wattake tan a ɗum kam ala e konte tan sinno mbimi diine ne ñoriɓe wona intérêt mabɓe ñoriɓe kamɓe ɗiɗon laaɓi soɓe gandano haali ɗum ɓe kalanama goho ɓe kalana kono ɓe no muɓɓe guite tan e mbayno ɓe nanani ni hay sa ulle guite mabɓe ñomo a wawi hollude ɗum ɓe jaab woni noon kamɓe ɓe gandi goni koye funtude yimɓeɓe ɓe jiiɗa pindino o yimɓeɓe eɓe gandiri nder e boowal eɓe gandiri ɗum no gennage ni woto sikke ɓe ganda kamɓe seeraɓe rewaɓe moɓe gandi eɓe gandiri hoore koɓe kalata ko eɓe sunna haalata ko fiidirani kono tan sababude yiɗeɓe toowal e yiɗeɓe martaɓe rewede ɗum saabi ɓe jaɓata notade sunna e fode wono piɓade artude tun e piɓani artude tun ɗum no attani kamɗo woni ɗon gawlo wuro saabu ɗum nanguɗa ko intérêt ma par rapport a diine Allah o wol haal ɗibino ɗum tani ko yiɗi fo ɗum no jeeyat par ce que hankkadi on ɗon darto wona aliima koto noddatamo yimɓe hankkadi ɓen fof majja o majjino ɗumen anani de saabu gandanɗa hoore ma hadis o nde salam haali waɗi diidol manngol o wi lawol poccugol nene sunda e farila sen koddiri o waɗi lawol celan jonan nana ñaam o wi ndeno ɗe konɗo ko garoyta
kala hen laawol seeɗan nan doni ina nodda yimɓe. Donc so a woni noddowo e bida e sirku gonɗa koye wallodirde hawlo hurudo seeɗani winoy ni aɗa haawi ɓe ko wona gonga ne ndewe ma ne poɓɓa jaaha jannama jaada e mabɓe saabu ko ganduɗa ko wona saria aɗa majjinaɓe saria ko kala kalɗo fewte gono ko pulla e guite mabɓe leydi gandanaɓe aljannaɓe cikka ko gon par ce que ka ceerno an ɗum addata probléme o a faami. Kono ganduɗa hoore ma ceerno kay jiiɗo ganduɗa lawi ganduɗa hoore ma yawma la tamli ko nafsude nafsin seyi ñana fitta nafta fittano haydara seyi an haydara ɗum ko ɗum wirnaki yawma isi ñana fitta naf fittano haydara wala amru alhaydara yawma isi ñan lillahi ko altan woodani nangue oɗo tangue oɗo goppe oɗo ko altan woodani ko otan woodani a faami ko otan woodani. Ɗum ɗo ko ɓurano wona naasi wono aawi wona aawi naasiki de ko aawi wona man suuk jinmi wiide on ɗum tan yoni no ganduɗa hoore ma wiide ne yoyito e ceerno so ceerno haalano gonga andaɗo fayi hasbaaka so hasbamane anda guel mudu tolli ina nawora goɗɗo saka dawa capanɗe jeeɗiɗi gorol capanɗe jeeɗiɗi dewol mo desanɗa malam desanɗama malam onon kam on mbawata famɗuɗo fuujde oɗon jangga qouran jemma e ñalawma nawta almuuɓe oɗon nawta almuuɓe jemma e ñalawma daara yawma la tamli ko nafsude nafsin seyi ñande fittano wawna fittano haydara ɗum ko un point poye goɗɗe kadi ga ala wi résident ndefa ko fi suuri soko ala ndu wuttama fala ansaba bayna kum walla bayna kum hakkude mabɓe asko taƴi asko ala hakkude moon hay goto jiida jiidgal haade ko ɗo ɗum fotande jangguene waɗa e koye ina julde jemma e ñalama kono tan law tijjani ngol ngol wona sunna ngol wa farilla kono e ngol wawi ko sunna wa farilla wawa ko woni ganda ɗum hawni heyi ɗum kadi haale wiye ɓena tooñe ɓe gonkoe tooñ yimɓe nan tooño tooñoe walla ngoni walldeɓe yoɓe garta gonga he hay goto tooña ala foof jiɗɗo tooñe nel kono gonga allah ne funguine wirnaki ɗum ɗo ko ɓuran so isan ɗum fisola sa bayno hum so allah ndu wutti asko taƴi asko taƴa ha para kadi neɗɗo jogoɗo isiraɓe jogoɓe jiide foof tan toon hay soɓe mbaɗi ko boñi an tan yiɗi seeg tijji an tan gassi ñandeɗo waji o wi ko nala sallam wi seeg tijji an gañoma fo annata aljanna illa elli fo min mi yaltami faya jayn gañoma wona toon haade ko noon ɗum fo kadi eyyi seeg tijji an wona annemi nelaka ala foto heɓata wawi ko haala fo tan jaɗe oɗon daara ɓuran o allah wi nangge ɓuran allah ɗu ganduɗa hoore ma ko ma ata kum rasul kalrel adde moon o fosuhu nangge ɗum woman ham an hu fantahu kalrel heɗo goppe kala waɗi goppe ko hanno ko fo ganduɗa ko ɓuuri wonde numéro o do 10 bidani jaa hen o wi ganduɗa hoore ma o wiya ko muuɗa zatil umour mi reediɗon kala diine cosaɗo caggalam fenno kulbida sin dalala kala sosa koko majjere kulɗal finnar kanko winon joni noon ɗiɗo liyam cosadi fof koye majjere hay tawa kono joni ɗiɗo jagga kala dariɗone haalade koyɗi bida on woni pierel gon woni tampinteɗo on woni ganduɗa tewno paabtoɗ ɓiɓe adama kadi ganduɗo laaɓa ceer on woni dari laɓɓino diine one fitta haala fodde baɗum yon ganduɗo koko haɗa kamɓe ɓe jorta yimɓe leydi pour intérêt mabɓe personnel en mbino iblis so welama gañjama nangguintuma koko waranma ko ɓurtanoma gonga allah joni oɗo bida joni ɓurniɓe gonga allah laaɓi temedere ha saabi saɗa haala gongago an wonata terroriste an wiyete ka bañɗi an wiyete ka naggam e naggam ko an hette place o bandiɓe pooti jagguira joni kaalo gonga jagguirte ɗum joni o iblis rewi ɗon cikkuɗon a tanni kanda gawlo urur kam ɓurata ɗo hunde andeɗo wona suuna wona farilla ɗum foti woɓɓen ni par ce que wona diine ko wona suuna wona farilla rewrotaki allah abadan
kono ha joni kidim nana buuma tan wala muumel sirat aha alaga ala ko ronki aha o tottaɗo kay seedan coccim mbeɗa tottaɗo fo tottako ko moƴ iblisa ko totta kon totta ko totta waɗaka bare neɗɗo totte tan taga tan moƴƴude de ko tottama ko moƴƴi walla ko boni wol haal firka en tottuno firawn tottaka jaaɗo ha waɗi wiide gandanɗa hoorema min jeeyi hon onkay tottaɗo est ce que tottede nde konti wonan tottede konti kondi koko tottoɗa ko ko woñi o tottama jam walla totta ko bone kono enen wono yimɓe muddinɓe tan ko mesel alkel ngal ni aha ko tottade de ko tottaɗo ko tottaɗo kam kon totta ko pene totta ko pene me par ce que tottaɗo ko ɓuuri ɓuran gar a lomɗo yimɓe jine nde ni mba ɓuurde ɓuran kanko sentidiano wi ngol ɗon lawol e ngol fote sirgulla ujunnaji jeegom mbiɗon eyyi min mbi ala ala hande ala janggo sawi gonɗo yimɓe ne kaala ngol ne kaalta ngol ko ngol ɗo woni posere fuuta ko ngol waɗi tagiraɓe amen e mamiraɓe amen e risgu amen ɗum koni o ɓilto hen daw ɓuurta ngol ɗo waɗede daw ɗon par ce que kangol jiimi yimɓeɓe so hanno sunna e farilo addani ɗum ɗo joni yimɓe mbayata ni ɗon ko nana sano addi ko en gaynta ɗum ko addanta goɗɗum saka ne wiyen hen walla ala hen ni o foof amadou suka e ris en mahamadou uli a gune kanna wi en ene montoni mbaɗi karawa duuɓi teeɓe capanɗe nayyi en holɓiri ɓe kal woyi holɓiri ɓe kal woyi ko kalwiniɓe ni ɓe kata nana sano allah wimo ina ar salna kafata linnas min nanma koye kala neɗɗo yaani koɓe yimɓe heɓɓe jeeya koɓe jawanta ɗum gadda goɗɗum saka yiɓe yimɓe mbiɗon hoto yimɓe kaal ɗum walla hoto haale haalere hande haalere janggo mansa fal yuuɓi mansa fal yafur kala belaɗo jaɓɓe tan yeta kono haalen par ce que wona goonga wona goonga hande wona goonga janggo ngol lawol ɓuurani ɓuran abadan abadan mbiɗon eyyi ala min mbi ko ala hande ala janggo ala mbiɗo ana mbaɓe ɓe alayhim assalam kamɓe fo iblis jotodira e mabɓe to banggue habde mabɓe saabu gonga eɓe gandidi oɗon gadi iblis walla tan ko baɗowo boni o walla baɗowo jam o wallata abadan sa ƴetti jam tan kanko on cierti wonɓe gonɓe ɓen ruto ko jahlayma en kalu ñande mbiɗen abou dial kalata ko haranelaɗo e ɗigga e korboli ɗi ganduɗa iblis hete mumen kawa e dine allah kaɓen wallir en ñande mbiɗo abou ñanden mbiɗo hare makko e abou dial kanko andimi sallallah sallam yaani en dare mo ɓuyri bun suuba deke en gandi abou dial ko haɓeteno kone andi nelaɗo ko gonga wona woko zali albiɗo o rufat joni gandi kalde ko gonga saabu soɓe janno ko wona so dino ñornoɓe tan mbiɗen ɓe noddan en banggue laamu par ce que ɓuuri fo hedde laamu he ɓe mbiya gandanɗa hoorema gara he ñawɗen to laamu to ɓe peyiɓe ha daase kadi natta haalde wona kono wona ɓe gandi ɗum ɗon yaata toon a nantaɓe kaala ɗum a wawa awa fo ndewata hay so ɓe jeeɗa mbiɗa ko jahani ɓe piyirta ɓuran e taw koye fijiri ɓe goni jemma e ñalawma yani nam hande kaaldemo haare abou haare yani andimi sallallah sallam e mbiyeteɗo walidou ha gandi walidou ne yiino gongo haalay kono paamen posone makka abou dial ne jeeya hen saabu ina teska walide oɗo e amu rasulu sallallah sallam yani hono aba ɗaali kanko abou dial ko sehil mabɓe kamɓe fo goto ɗiɓi wiide ne tuuba kanko hay abou dial hay wa noon sa wiyama neɗɗo bonɗo ko posone abou dial woni seyɗade mabɓe wola haal maalo sifi e ɓuran kala ane waɗi jalna seyaɗi insi wol jini yiiti baɗum ila basugol gawru ulu kanko oɗo andimi haɓanno koye abou dial woni seyɗade makko ina bonno mission makko wola haal sen ƴeewi gandanɗa hoorema noddugol nelal sallam e walir bun mugira o akhra ishaga bun rawaha oɗo gandi oɗo ceerno imam boukari mo jeeno hen o ishaga ibnu rawa an ibnu abbas radi allahu anhuma ɓe weɗe allah wone mumen ɓe
wi anna walid ibnul mughira oɗo walid ibnul mughira ja ila nabi sallallahu alayhi wa sallam alaj jafaraa wala haalde ba usajo ashana ke on kalaw jibbi harta dukse nana horma bi na wali ibnul mughira ويجا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ارى الملائكه وليد فقرا عليه القران جنگ دوم القران اي القران دم قال به نانا هاي سبي جانغا كان فكانه ما بين رقله ان ونيمو فبلغ زاله ابو جهل ابن وليد جنهن نيوي يد الله صلى الله عليه كني حالك هيتكني هذا ماشي وليد انا وين جري بن جتو سان غاندا afami nyare hen dela validu newdi hal andi ka sabu jabde dum o wi ne be pami walidu woni ko jabde hala ka kambe hefer makka o bala zali abu jal en bir abu jal sabi nargul jange walidu e bamme yani imam ali woni abu lab na abu dalim jafru nden abu jal tirin walidu fuddima nande haala ne laara newni ka fewni ka wol haal o fa atahu o yehru walidu ñeena wonde fa qaal kan abu jal yuti wono ya am yehima babam tokos o inna qaama ghibe ma bede yuridu ne muyi ayajmu ulaha maalam debi dindu no jawdi ko o arde walid arde be ne jogi jikuji towdi ko waldu galo ko sabo non demo non jogor gogi nilar ure muto ne metto dum beden furto e alhaajo en binu gana da horema hein sey da no zu juuki ma ko jaggintu ma ko enterma mangu wa personnel gu ko kabira di Allah wor haa kanga bu jallo are walir bu mugi raw yidu ma de ko reji medina de de jor pour ko kokuma te on sa walir ko patrole makka je wol ha o yul ko beten ko mere walu ne law dal walir ulima ko sabib din nam jawdi dal ya abu jalwimu li ya duka hube kokuma dum sabu inna kana an a sayyidina muhammadan ara nilaado yani iz arinuma tabalahu ara arin nilaado nyamaare e gede ganduda hoorema kada jaba ara nilaado dal ara jaban dum gede ara jeewtu ganduda hoorema marsirda e gede ma tuliyaaji dal wali no wiimo bar alimta quraishan wala quraishu bar anino min walidu min aksari ha mala mi buron patron mabbe no feewi wana dum ngay e be deni jeur pour am mi ko patron molna abadan min ala fo haja wala ndalar o miskiru nangam nangam sahabini yatun ay oro baljun mo fellido ko kanko ta addume walidu mbete walidu ne laworo tun arande ɗo mo ganduɗa hoorema wiyamo ceɓorɗa hunde wiyama aɗa ƴeewtu ñamale en aɗa ƴeewtun haajuji maɗa ene wawi laawdemo wona kanko felliɗo ko bal mbete walidu yalta eko yimɓe men ko fes gaala ko ulwi ulwimo on sa abou diane wi wonde walimo ha eɓe kalɗo ko o gaala fo ulfihi gawnan balila haala nelal konngol yaani juttingol gawmata yimɓe ma yaani annaka minkum lahu annaka an balidu munkara lahu ka jiddu ɗon sadi diru wi walidu ngandere wona gonga tan kaala konngol ha yimɓe ganda ka jidduɗo nela
sabu joni an koye sarama ko takkiɗa aɗa yiya ko ñamɗa on jeeyi woni ɗum jooɗi an kadi ko wi ɗum ko meti ɗum o masa a ɓuur o masa a ɓuulu hoko mbiyanmi min waɗi ɗum hofo wallahi ɓe wondiri allah kanko woni haalata ko yiye ndelaaɗo ko won haala omo haal joni abou diane o caggal ndelaaɗo woni ɗum mi wondiri allah ma min kom radio mo arimo bil isar hay goore mon ɓurani andude jimi min ni to am ɗo min waɗi kala jimmon ɗo min ɓuri andude jime wona awan ɓe injiase wona kadi tinde cifte daari e wona jimɗi wona ɗis wona ɓe gasde min ni wonoɓe isar jinni hay jimi jinneji min mbiɗa andi kono wallahi mo wondiri allah ma usba allazi yaqulu shay'an ko mbiyaton ndelaɗo kookama hen dara wonani e ɗe gueɗe sed dir on mbindu ko bileejo ko jimowo o haalta goonga o wiwi gam ko keɗimi ko min waɗi ɗum ɗo kama hen goto wona hen dara wona goonga ko haali ko fof ko goonga celluɗum omin haasa o wallahi mo wondiri allah waɗi ɗu haalata inna gawru konngol ndelaɗo nanmi ngol allazi ngolngol kaalten ngol haalata gawruhu halawa tan konngol ngol ne weli wa ana hiɗe maggolo laɗawata yaani e ngol moƴƴi e ngol fayitini wol baha ata wol e ngol feeñi ngol fayitini ko haalata ko oni ɗum muslimir e ngol wilti alaha dow maggol ne waɗi waɗi ina ɓendi sodir waɗi tamorooje magdabo yaani assalahu ndir toni iri se mbatingol lekki woni mo ɓuraaro janngata o ina iri leydi sinno ko lekki joni eki iri eki wilti poɓe ɗe necere ɗe kadi mbaɗi ko ñamare wol haal ɓesnooje woni ɗum huno kadi ngol konngol ngol haalata la yaalu wala yuga alayhi ngol dow tan ngol heedat alam heedat ngol dow woni ɗum kanngol kadi ngol konngol ngol haal kanngo anneɓe li yaqamu ngol ñama tan ngol moɗat ngol moɗataki ma tato kan wo les maggol kanngo rinkoto ɗum wol haal kala abou diane wimo adduno joni wonko riwtum ndelaɗo wiya haalta gonga ko jimowo ko kanko wallid kanko haali ɗum o wi kono la yarda anka gawmata yimɓade yimɓa belaka ɗe ko gonɗa koye dow an wali to ha tata ɓuuno fihi ha kaala ndelaɗo hunde kono met abou diane wona waajare waɗi oto gandi ɗo joni waɗi ko gonɗi par ce que ndela gonga ha leydi oyi konngol haaldata ngol sinno ngol lekki fofre ɗe ne iri carɗe ɗe towi dow ngol ñaman ngol ñametaki ngol toon ngol towitaki woni ɓuran ko nani ko kam ko ni wayi donc so mbi ndeɗo haalata gonga ko penowo eani ko bileejo wona gonga so min mbiɗa andi jimɗi hay jimɗi jinneji ala haali jimɗi mon hayen dara ko haalata ko nanda ndiɗon ko donc ɗo to woni joni ko jiiɗo gonga kanko wali to ha leeri abou diane wono it ɗuggidde mo e gonga o wolaal si a ɗili insi won jinne yuuhi baadu baɗi sukloga woni ɓuru o jeeyi oɗo abou diane hande woni ɗo seeɗani dawɗo woni ɗoofa ɗum gandanɗa hoorema e oɗo imar mo naatata daren moƴƴu allah haalata ko o wol haal joni noon gandanɗa hoorema abou diane dari joni ɗe ma kaalema ko hunde tan ko yimɓe ne paam sowona ɗum gam mi gam yaahay gaaloni ifu daro anni harta atafakkaru hami miijo ɓiyani aɗan joni o faate fena atafakkaru hami miijo fenani tappan min woni ɗum falama fakkara ɗen micimu kanko waɗi yi yaltude hen abou diane fanimu gaalo inna haala woni asiru yusar ko ɗo huɗa e ɓuran kanko walli ɗum no moƴira te paamiɗo jibine tami ɗum ko jino gonga o rutti omi gandanɗa ɗum ɗo bilewu tan yaani pepinago walla battingue makko e yaani aɗan de nde o wiimi ko nasalat jibi oɗo aayi zarni huppidom an mouhammadou omaɗa kalatu wahi tan mu tag min tan goto walla o tagmi ko goto pet o jaltuɗo maalan mam duudan mbaɗam jawdi kewni yaani gandanɗa hoorema o baɗine ɓiɓɓe suudan wuurɓe ɗon oɗo ani telli sabuni hudde wallidu yaani wonta de gudel kayfa gadar somo gudel kayfa gadar somo fak somo nasara o adbara eko way noon gonɗogo haali suklol gawlo ɓurul o jii wallidu goram ndarenoma yurminade jiiɗo gonga ha paari oɗo abou diane waɗi campagne o wurti o tappi fenade joni joni kanko haalanno en mbino seeɗanila attani kanna
mami fewɓe jahɓe ɗowno wuuro konngol fenani oɗon gandi joni waɗirte konngol ga wuuro wuuro wino wona bilewu e ngol towgol towetake e ngol ñamgol ñaabita kanko rutte gandaɗa hoore ma ko ɗum bile battingo wolha daare neɗɗo bonɗoɗo waɗata neɗɗo Abou Diallo hawra tan sir tan e makka saha makko kanko nanduɓen jannam oɗo hen wallido ina hen yante makko kanko Abou Diallo e ban Imam Ali inchallah bandir ono bayan meɗen ɗon nde faam accatake noon hande haalam kayne wayde muskil seeɗa wirma ba seeɗa barakallahu fikum ajmain yalla kon nande fa rabbal alamina yalla iblis yalla dadde bon iblis yani e peeje mum yahamgali jibina biyere saifullahi bi woni Khalid Khalid bu bulwani Khalid hayno wayto gonogon hayri mayano to wayde ko ɗum yo kañum mayare e haaleji jiya ina may ene ced dowle inchallah bandiraɓe sima alqouran alkarim wayo ko yagola isra wal miraj allahuma yihadilla kala o allah fewni sen gari o awi ñandere he pour mutade on woni peewo won yuri kala mo majjini falan tajila lahum dañanta awliya keetto peewnoo min dunila ga allah o nasurumi rendeɓe yowmal giyañene darga ala wuyino geeje mabɓe ummiyane gumdam o bukmane mumɗugol o summan e paw o mawa hum jannam jaño ko jannama kulluma habbande rakki gasi guri ɗi wol haal zidnahum sha'iran ɓe neɓe huɓɓoya nam oɗon gandi no sañum ɗo gongo somo naare jen kadi ñandet guirɗi milsit huɗu ko milsite yaani e nuppiɗi sababude yiiɗe oɗo quran o e leerde ni e hadis o muɓɓo guite fay ɗowno wuuru ko muɗi fenani allahu ɗo yaɓataɓe toon wumnatɓe faaɗinaɓe milsita kulluɗe ɗe wol haal alay zalika e ɗum ɗo jasa woni jobdi maɓɓe ani woni jobdi maɓɓe mbiyanu sabu kamɓe kafaruɓe ayati naɓe jeddi ajam ɓuraɓe dawani ɗum wa qaluɓe ɓe aisa kunna sefo en laatima isa man ƴiye wurufa tan dappude a innano enen ama usuɗ en pay umbiten halɗan jadi tagore hesere ɓe jaari hen no ɗum ɗo wawa wonde kam hefere ɓe kam ne jiddi tan jiddata umbital mbi ko ala ey enen kam eɗen jeeɓi umbital ne woodi kono noon ene keblanaki ɗum jawaɗu jaɓɗo umbital ligganaki ɗum emo jaɓani ligganaki ɗum komi seeri haydaraɓe ceerten woni salade ummital gandaɗa hoore ma allah ɗone haala quran ne haala hadis delano haala hadis yimɓen gam e bidaji wano toon ɓuuri welde ɓuuri jirwude ɓuuri wade batede pay toon ɓenne kay gandaɗa hoore ma gummanaki ɗum noon nam ɗum saabi gueɗe mabɓe fof kewi nandude eɓe nandi e pottide haalaji alol ɓiɗa o loro fa e heferɓe hanki ɓeɓe nandi haalaji turo nam ala walam yarabe taɓe jiyani annallahu nallahu allahi woni on halaka samawati wal arda tagtaso maɗuɗɗi jilleɗele jeeɗiɗi ɓaadonmo hattani kay ala e dow an yahuɗo misle humde ko tagtata yeru mabɓe o artiraɓe on wawi ɗum mbiyamen on jalano waɗaniɓe kadi adilal laje laarama fi sikki ala laje ɗe jurdigal fo maaya donc bat lajal maya waɗi laji ɗumbital ne wawi wonde ɗum woni haala ka fama zalimuna salima toaɓe ɓe caldude illa so wona kufuran ko jeddi tan kono hatta ɗum wadde wol haala sa salima gonga one ko waɗata tan ɗum woni haala ka ɗumɗon haade ka bannatede jabtan gona golde ko moƴi tanta sens jaɓa gona goldire ko allah yamiɗo andi ɓen fodde mbawɗa ndenɗa kanɗe ko mbawɗa kadi wol haala kono ala eyyi ɗum kay wawa wonde a yimɓe ummitoto mooƴi
ɗo hol garɗo saka moƴani hol gardunoɗo waɗema moƴude tan gonnoɗa neɗɗo foof joguitade jibina da jibinaka ne hoto muftinoɗa muftomo artirtuma ɗum yettinaki oygol wiɓe allah law annahum an tumno onon tamlikuno laawi noon jogui hasa inu maga sinaji ramati rabi yuro weere joɓe isino ko onon yimɓe makka jo walla ko onon windere nde nande isan nden laamu sattum joguitto ɗum tan kaɗon kasata hulde in fa ɗin nafgude ala woɗo ko yimɗude neɗɗo e worɗude quoi o sinno tan yawru o sinno tan ngaru joguimi ɗi min tottottanmi on ɗi ko onon goto mon joguino sa honnan ɗi duuɓi kay ɗo kay wona o galle kay arsuk fecce tan jom waran osinoon jogino ngaruji ɗi on nafɗatam saabu hulde nafkude ya noon on moftan on joguito ɗum hulde nafkude yimɓe ɓe o kano insan laati neɗɗo gatur tan ko ɗawowo ɗum saabi sino ono tan fewata wol haal ɗoni wani junngo makko kanko feccata jaɓɗo e caliɗo fof wol haal saabu moƴƴere makko kanko jallo sanu o wala gar ko goonga aataina moussa amtiti moussa tesɗa jeena aytin maande yaani dalillaji ko anniɓe baynatin peeƴƴo no feewi fas alnamno a mouhammadou ban israil huɓi yagub yaani ban israil in jahum ɗe are maɓɓe yaani moussa alayhi salam fa qala lahu firaun wan sakani nden moussa feeƴi ɗo nde allah ɗo wino en kala ane wandim seyaɗin insi wol jinni yuhi baru ila ba zukrfal qawli gurur e moussa alayhi salam feeñi nde on sa wonno seydare tigi tigi balduro iblise o ko fir aoun nde mouhammadou feeñi nde wonno gandanɗa hoore ma fir aounaji kam nela hure ha heewi kono mawɗo mak abou dial nam no goɗɗo rewi hen ibrahima ne feeñi nde wonno seyɗani on sa ko namorur bun kanan a faami nde andi ɓe gandanɗa hoore ma huudu feeñi nde wonno ɗon ko rewɓe ɗiɗo mbiɗo saddouf e debbo goto wiye ganduɗa hoore ma binto kanam onno jeeno hen tawi banggue woto uddar bun salif ɗum koto banggue yemen nam ɗo jaafo ɗon saale salif ɓeɗo koto koye andiɓe salif nam ɗum ɗo fof ha ganden allah ɗum waɗi seyɗani jimɓe ne takko ene yuri baduɓe bay sukutal gawro guru a faami moussa nen ari égypte nde ko kalanɗi keferɗi wonno ɗo woni firawno ɗin takke makko oto jaam moussa haw yooloy ton e maɓɓe jaade makko noon nana jannama kikiɗe suba koɓe garine ɗaɓreji maɓɓe ko jeygueɓe paayi ko wannoɓe nangol ɗum sukrugal gawro guru eɓe nangue firawno wi rabba gumuɗo ala ko allah towo eɓe jeeg allah towɓe noon ɗe yaaɗa ina taaro ina faaye e sa fo allah ƴewata ko docteur e ɓuƴƴu keeji muɗum yo ƴeew ko wonde ko finde hande aɗan kam ɓe ɓe pooti faamde o wona allah kono mo anda allah kadi andata ko wona allah wol haal firawno jo docteur en spécialement ene mbicita ɗum so dariwi ko rabba kumul aala oɗon gandi on kam oɗon gandi ɗon poti wiide wona gonkal an kadi allahm tan boni boni kono ka allah kadi towo kono eyy kanko e bati so serte moussa tana o yoori o yoori o ton joni toon joni sababu maɓe jano o firawno wona ɓeɗo kalɗen joni walli bunu bugira en e ɗi kalteji fof haɓe jeewi walde badir fof abou dial saabi ɗum nde rendinande nodda yoɓe ñahloe nelaɗo pour hakkude leƴƴi abou dial koko suuɗi haɓete ko hakkude leƴƴi haɓete ɓe jaaɓi ɗum iblise rewe maɓɓe ne honga bokko nangue hen de son ceerta nel addata e mon ko a faami e mbaɗa campagne uji e mbaɗa fof ha malaka keli pipe kara suuji ha walo ɓoori ɓeɗa jannam senna ɗum mbiyeɗa ɓe ko hanganoɓe koy ene kay joni kata hanga pelti enen kara jaɓɗi laabine ɗine ko jaafa diine o meeɗani wasa coñede koy ko neɗ tan coñcata hoore allah walla ɗum so laaɓi gari joni ɓurti gona suɗo gona farilde joni haalo suɗo e fati cuusa haalde ɗinne ko goni ɗinne ko goni
wona ɓeeto juuɗe koko ñoƴƴo nowoto kalkoongo andi ɗo jooni laaɓi nani yewtan yimɓe ñande fof ne mbaɗa yimɓe jagga ɓeene piya ɓeene mbaɗani hoto woowo haali hoto allah nela hoto allah haali hoto nelal haali yo laa gondi tan kaali ayi ɓeen gonɗo jooni ko même darde ko même darde hol darde nde eɓe ñoƴƴo goongal law tan ibili ɓe mballa ɗum si tout tinɗo ko nooma tinaani ko noon non oyo kaalal firaawn firaawn Moussa innino min firaawn li la zunobi sikuma an Moussa ya Moussa ay masguran ka bileejo e bilaaɗo an Moussa wona bileejo ko ɗum jalni gannde firaawn wonde saayi saayi ni ina winnino ko bileejo aɗa ndes woni mawɗo bañi hankkadir bandi yagal mangal arta e gongal o arta o deeƴa yaani firawno n wayrude saayi saayi ni Moussa ana wona bileeje mbine kay ko an sawaso o ko jaafoto gaala Moussa wiimo lagata ko allimta andi an firawno ma ansala ha ɓure jippina hen ɗum ɗo gabbimi ko illa so rabbu samawati wal ardi jom asamani leydi min mirtani wonde bileejo abaddan aɗa hen ɗum ɗo ni an hoore mako don iwri basa irana kollirgol wonde gongam o o indino min Moussa la zunnobi sikkuma an firawno ya firawno an firawno mas buuran ka kalkiɗ ko sikki Moussa doone makko no nam o kalkiɗo kay haala kooram o wi ko aranna min muuyi nden haala ka hekkude Moussa e firawno min muy estafisahum min jaltino min beddomu bila arde leydi misir ndi o yalta ɗon pat oyo aarakna min joorima yo kal suum o man ma kal goɗɗo e makkamo firawde jami dendagana ko oto sawani o jeeyi kamɓe fo ɓe jalti ɓe gaɓe Moussa alayhi salam allah munni ɓe mawita kal suum ɓe jaade firawno iblis wiɓe o de on joonima merci on defi firawno ko wona waɗi ko moƴƴi a waɗi ko jinmi hadde Moussa tan ha jortoɗon ɗo mo wamma jawde erreur eyi onon kam won pari tawi ɗo ko coggal wonno ngal kam mi yeeyi jeri o ronti garo falo yi wat aɗa firade ibli ono ko saayi saayi sonnami ɓay affaire nde ha naati ha pari wono ini bari mink min ɓiɗi hisbi woɗɗitima wono ɗono wiyata koy nan toon gouran ini bari mink mi hisi moɗɗitima e maɗa yaani anande saabu ƴeewa toon joni nde haare ganaɗa wolde badiri nde nde waɗa mbaade bande mbuɗi licci so yiɗneji ɗum gaɗa mbaade mbuɗi kanko ara suura gata nde fa yaade nde ko ganduɗa hoore inni ara maala tarawdiɗ kono jeeyata min kam mi yehi keɗɗe ɗo so allah jaɓi abou dial so mbaɗa kay ceerte moɗon mana on ɗo suune kanko dase laɗo fiye ndi e bonaya warno wallude ala warno warde to wari ɓo yehi wol haal woko zalik ha hande ne kala rewru ma gooshi anani de ha heddima han kadi maayigol ma naati a maayi hen o wiyan mako kini bari mink mbiɗa woɗɗitima kono tan a defi noon saabu ɗum paaɗa koto paami to joni kay merci mbayni ko jaam o yaha o ƴeewa goɗɗo kadi noono gollirta wol haal ina wela ko kanko neɗɗo maayi erin ɗum tan yiiɗi kono kada hokkatamo wuni o wiytama merci ala wiyanma tan kowɗa waɗi ko jinmi a tawi kam to paamiro a jaarama kono oɗo jaarama wona jaarama tan ina weeli ala ka waɗi ka anda na nder namiɗo aɗa joni waɗi koccal lowcol tan piya neɗɗo mbiya safañi aɗa andi safañi kanko ne ko o jaarama ko safañi woni ɗon wor haal nam o gulna min mbiyane on sa min baani caggal ndem firawno yooɗi bani israil ɓiɓɓe yaquba asko nul arda koɗe leydi misira isa tawi ja ari watul ata foto aɗa wattande nde jiina bim ɓe gadda e moɗon lafifan onno fo ha goto heddaki yaani nam alo bil haqqe koye goonga anzalna tellino ɓuran o bil haqqe koye goonga nasalade jippi anzalna mbi sees sees firata nasala koɗe jippi lawol gotol fire baytul isre yaani ila sama e duniya alo ma arsalna minin leere an mouhammadou illa toon basira weltina yimɓe ɓe wo nasina jertina yimɓe ɓe o qouran en oɗo qouran nande farrak nahumin ceer nande
farak nami sirdi quran o de sagaro janga oro quran ala nase do himbe ala muksine der ala das ala jangira mo ses ala das non onazal jipin o quran kadi kala jipin gol onazal jipin o quran tazi kala jipin gol ha faame non inshallah badran ba haduro inshallah jawra non mi bayan otan hanki wadan ko dum wonani chukdur fi achan hakke bandra nabe fotu je gedo achan hakke inshallah salamu masum salamu amal musa kuny salamu jamu daud salamu bokar mutar so salamu abbas war so salamu sajusi sirif so salamu ngano da hor ma sabbint salamu bokar yero amun mam dem bokar ifra dem mahmud a salima wurnalla de bi nyagano Allah jottugol jam kisal ade Abbas Babil salima amanal salima Amar Jay Sayerso so jurul Sayerso gan harma ama so jurul Sayerso sangan harma Maryam so bi kala harma be do bay salima rubi so ay gorbin gatchan inde limsu be weba ni feewi ko non tari salim juusi setal be bar hen hala set salima Muhammad Dembo ju fe ma biyam salima Haruna ba ngana bandra limti be wona non dan ci seeda yaani ha gor acha salima garra harma Umar Fall hala ma bil be fa salim Abdul Bintur Gam fe dar baram salima fe hala jima salima Dembo sal chambulil hala Dembo sal en chambulil na bar kesen salima ka ha gor acha ne moro kala nan inde mudum nanani fo ngal harma salmina mu jura mu dona mu sal bokar mu tar son fi ma affaire wudur on tar mu jam salmina ngal rugi sor salmina ngal harma rugi fajor bon achay wur kulim salmina man fi salmina fi na wa wasma yo jam nyam بارك الله فيكم اجمعين كلنا انو نوي سلمنا وجورا يافنا بجم نيلا